e gorko so say ari Ousmane Ñamanari TV Ali Barka Zakba. Voilà, assalamu alaikum daroɓe Ñamanar TV fans Ñamanar TV to wawi wonde fof Gambia, Senegal, Spain, France, Europe, America, kalto fans Ñamanar TV wawi wonde hande ko min Ceerno Sirel Sissoko édito mon Ñamanar TV joɗani on to ɓawo caméra to ko Bobore Sow joddi seram ɗo ko Hammadi Kande enen fof ɗen andimo ko promoteur Ñamanar TV wattu fof ko kanko won to yeeso mic ɗo kanko yiyeten ɗo hande noon mi ari jarnude onon fans ɗi wonde mi heeɓi 1000 subscribe ɗum wiyata 1k subscribe ɗum fans ɗi min ara jarnude ɗum min weltani on en andi golle amen ɗe hina feewi hina ɗon yiɗi ɗum kadi ha joni ɓeyde courage miɗa yiya waɗon men support ha joni andon golle media ne satti waɗani easy quoi kono kala holiɓe men o time ɗo miɗen ñaaguiɓe ha joni ɓeeɗa muñal kala ko fewani yoɓe yaata commentary to ɓe waɗa comment ha fewa min anda ko ɗum ɗo woni probléme nde mi wawa fewde ɗum neɗɗo timman minen saago amen kala ko min waɗi yo few kono so fewani yeehe to commentary to windon so winni rek min wawa famde ɗum noon eɗen gorko Sousay kadi nanɗo mi okkamo kanko nene wawa honno jarnata fans ɗi ko min heeɓi 1000 subscribe. Ko noon tigi musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ñamanar TV ha hande jaaha garta bonani nde tawno kanko Ceerno Sirel Sissoko o haali ko fotano haalede foof e sengo Ñamanari TV nde tawno neɗɗo si waɗanima moƴƴere poɗɗa ko jarnude ɗum beltanoɗa ɗum kadi ɗum noon miɗen beltani fansuji ɗi saabu hono no o holliri ni kanko Ceerno Sirel éditeur Ñamanar TV o holliri kadi weltare makko saabu Ñamanar TV heeɓi 1000k subscribe walla français wi ɗum abonné ɗum noon minen fof min dendi e nder weltare kadi huccude e moɗon onon yeɓoɓe Ñamanar TV gam weltinde on kadi e jarde on kadi e golle moɗon saabu on mbaɗi abonné ha min jii'i golle moɗon ɗum noon on beltanama ha hande kadi Ousmane Fatou Diabou Sissoko directeur joɗaniɗo en toon to leydi France kankone o waɗino dillere e hollirde kadi weltare makko e jarnude kadi onon fansi ɗi e yeɓoɓe kadi Ñamanar TV haɗan ɗon e kanko Bobore Sow ɓuraɗo andude de Ousmane mo ganduɗa ko kanko hettani en to sengo caméra ko kanko woni filmowo o kala to yehete kanko ne o holliri weltare makko erago makko pour jarnude onon yeɓoɓe Ñamanar TV ɗum noon musidɓe tedduɓe ha hande kanko Hammadi Kande aka gorko Sousay jooɗiɗo femtude e moɗon gam hollirde kadi kanko ne weltare makko ɗum noon min keeɓi 1000 subscribe ɗum woni wulure e haala pular ujunere yimɓe ƴeewoɓe Ñamanar TV e naatoɓe kadi e programme Ñamanar TV tawa kala vidéo weddaɗo ɗum yalta to téléphone maɗa ɗum noon wonani min weltare mawde musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Ñamanar TV wota jeeƴite yaade to YouTube walla Twitter walla TikTok mbindon Ñamanar TV so on poƴƴi tan programme ɗiɗi foof ma jaltu mbawonide programme Ñamanar TV gila to A ha to Z kala ko on ji'ano ma on ji kadi beltoɗon hen ɗum noon on calminama on jettama